en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe eɗen goni amde nogas e jeenayi siilo hitande ujunnaji 217 ɓatake buuɗal yurmeende no gownoɗen wadde kala saaha oɗo subaka hande noon ɓatake ma yilloyo musidɗo men woni ceerno Alasan Kaliidu Ba gorko mo gendi leydi Mauritanie cuuɗi men to wiyete Tagu Talla ceerno Alasan Kaliidu Ba ɓatake buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala jangga hen gonka kameren ɗo bisimilla maɗa calmina bandiraɓe natanen ɓatake ko fate tariindi kame weeyo ɓiɗɗo pullo kumpitiɗo weeyo kumpitiɗo tariindi bisimilla maɗa Seydi Ba jam waale maɗa jam waale moon bandiraɓe tedduɓe hettoɓe yewtere buuɗal yurmede jam waale moon bandaɓe tedduɓe jam waale ma Abdullaahi Saar jam waale moon bandiraɓe onon fof heeɗiɓe ndeɗo yewtere mbiyetede buuɗal yurmede ko musidɗo moon Alasan Kaliidu Ba jeeya to e wuuro wiye Tagu Talla leydi Mauritanie fande guiɗi makka gonɗo ɗo hande e lamorgo dowro France to wiyete Paris bisimilla maɗa ceerno Abdullaahi Saar bisimilla maɗa e natinen yewtere meɗen e ceerno Abdullaahi Saar e aduna fulɓe ne keeɗi en a jarama bisimilla maɗa ceerno Seydi Ba ceerno Alasan Kaliidu Ba min calmitimama min juurimama gorko mo Tagu Talla tawiteɗo hande e nder leydi France yewtere meɗen hande yowiti koko fate banggue weeyoji woni ko arɓe mbiyata lawsul jawwi e sen Kaliidu Bankiri kamɓe mbiyata pollution de l'air ko fate banggue weeyoji hande en ji waylo waylo o waɗi ceerno Alasan Kaliidu Ba hol sifa mo mbawɗa sifanade en ko fate banggue ndiɗo hen tarinde walla ngoɗo hen weeyo ha ganduɗa hande ene heewi wiyede e changement climatique Seydi Ba bisimilla maɗa eyyi musidɗo tedduɗo Abdullaahi Saar a jarama oɗo waylo waylo ko fate weeyo won noon aade Allah tagui ɗum aade waɗe leydi he o tagini en leydi ndi o waɗani en hen e leɗɗe e ndiyam kono noon o wi en yen mbaɗ yen utilise kono hoto bonne hoto bonne so neɗɗo bonni noon ko Allah waɗanno ɗum Allah ne wawi kadi hokkude ɗum baklidde gueɗe ɗe no iwana wano adani wonno hunde fof Allah waɗani ɗum ko balance koye misane e waɗi noon o wi kanko jomiraɗo wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha oto bonne leydi caggal nde Allah waɗini hade feewi son bonni ma on jiiru guite mon wonto wi kadi aya banggue goɗɗo kulu washrabu min rizqillahi wala ta'saw fil ard ñaame jaare e arsugo Allah hokki on koto hono jeehe e bonande so jeehi e bonande on jiitat neɗɗo noon aade fuɗɗima e wadde bonande soppude leɗɗe en yaade waɗa essayé bomboji bonde nder maaje en aɗa waɗa liɗɗi aɗa waɗa kullon o wi wassamaa rafa'aha wa wada al misan Allah tadghaw fil misan donc arrahman Allah waɗini yaade hunde fof kon noon o wi o waɗi asmanuji ɗi o ɓamti asman o waɗini yimɓe ɓe noon misan kaade misan he koto bonne son kaade balance mo Allah waɗi o on bonnani
geɗe ɗe ma jaaru yeeso kono noon aade tiiɗi hoore jaggi bonniri junngo mum ha Allah bonni ɗum tagi noon ɗum woni ko wiyata ko zuhurul fasad fil barri wal bahr ma an garoye ɗum ɗon so Allah jaaɓi kono zuhurul fasad ko aade waɗani hoore mum to Allah wiyata zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas linuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un ɗum noon bonande feeñi jeeri e waalo ɗum noon ko juuɗe mon ɓaggitore ɗum onon aadeji onon no imente ɗum no wi linuziqahum amin mennaɓe bone men mbaɗi o ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un beele ɓe dutto e manga hen Abdoulaye Sall. Seydi Ba ceerno Alasan Kaliidu Ba min beltanimama no feewi ɗon ɗo kalɗa ko nguɗi gueno faade deftere makko teddude ɗo wiyata wa aqimul wasna bil qisdi ha joni e nder simore arrahman ndeɗo nde memɗa tan nde yoni ɗo neɗɗo foti rende keeri ko fate banggue weeyoji kame leyɗele ceerno Alasan Kaliidu Ba en ji oɗo saaha mo gonɗen jaggoɓe misilaji jaggoɓe bomboje ene beddo e maaje ten Allah subhanahu wa ta'ala wi marajal bahrayni yaltaqiyani baynahuma barzakhun la yabqiyani oɗo saaha mo gonɗen holi yiyandema e ɗeɗo hen no waylo wayloji mbete wona enen hoɓɓe Afrique ɓe ɓuura tinde ɗen caɗele walla ala kamɓe koye mabɓe tin ɗen caɗele Seydi Ba bisimilla maɗa. eyyi Abdoulaye Saar a jarama e oɗo waylo baɗɗo joni Allah rentinino yimɓeɓe en ɗi ay kalɗena no wi kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidina ko ñaame jaari ko Allah waɗani yimɓe Allah waɗani on ñaame jaari kono noon hoto jeehe bonande e leydi he wala ta'thaw fil ardi mufsidina neɗɗo noon wonna ko tingel hoore bani adama ko tiɗɗo hoore e dewi no feewi taggitori junngo mum oɗo bone batti e gila e ko ɓe bonnata ledde ɗe peƴƴe ko haye oɗo bone baɗeteɗo eɓe jagga ƴewdorde kaɓirɗe maɓɓe bonɗe eɓe ƴewdo soɓe ƴewdima e ɓe mbara weeyo ngo ɗum ɗo batteɗo weeyo liɗɗi ɗi mayat ndiyam ɗam bona so ndiyam ɗam boni kullon gonkon toon ko kadi konne ma dañ ko tini hen ɗum noon e neɗɗo ko tooñowo no feewi Allah wi ko hay goto toon hunde hay mettelli woto mem joni bani adama rutti ina bonni e junngo muɗum ina ƴewdo kaɓirɗe mum bonde baɗɗe posone ko ɗeɗo wiyete ko al aslihatu nawawiya ɗeɗo joguitaje nucléaire en jaaha ene ƴewdoyo nder maaje bonna liɗɗi e ponno Allah wi ko ñaame jaare hoto bonne kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi joni no Abdoulaye Sall ɗum ɗo so waɗi police o waɗi weeyngo boni ñawi bof wona Afrique tantina kono noon ko enen ɓurata tinde waɗi noon ɓe mbi so joomum neɗɗo ne sa yani joomum gonɗo dow ɓurata derguitade ɓurata tinde joomum ngu wonno enen guila adan ni e enen ɓuuri en jogan wona joguiɓe no feewi kono kamɓene ɓe tinat par ce que weeyngo so boni ko aduna o fof bonani so tawi joni ɗum ɗo goto dajjitima ɓe ɓoccitorama goto dajjitima aduna o Afrique naaji Europe Asie yani pop tinat ɗum ɗon ɗum noon ɗum tagui Allah wi wala ta'thaw fil ardi mufsidin ndeko noon bani adama ina foti rentade bani adama ina foti rentade gati ɗum ɗeɗo gueɗe so mbaɗi guila e leɗɗe ha e fofoof nawara ɗum ɗum noon kullon darata hen hay hunde hen ala ko wawi kala ko woni e weewi he tinat ɗum ndeka noon aade mum kullel mum gonɗo hen Europe walla gonɗo hen Afrique foof ɗum ɗon yo Allah danduɓe hen bone ɗeɗo ƴewdorde beddede maajeɓe cikka toon haɗata liɗɗi maayi ala hay yimɓeɓe ma battine weeyo hen weeyngo ma ngaru hen ko tagui ngo waydani hande ni weeyngo koko ñawi bof waɗi noon ko hande kanko fof ngo wonti kongo jinde kongo mbali e ɗiɗo pubilaji beddeteɗi e nder ngoɗo weeyo ko addugaji guttata ko usinaji guila noon fuɗɗi ko yite l'ère industriel ko yite al asru sinayi guilɗen oɗo bone fuɗɗi ma
seydi ba ceerno Alasan Kaliidu ba gorko mo tagutal siftinde on taweteɗo hannde e nder ngendi leydi France. ceerno Alasan Kaliidu ba amimi ko fate banggue police o woni weeyo ngo no waylori hannde ni ha ganduɗa weeyo ngo irɗi wonti kadi ko wiyete mbalis taw kadi ko mbalis ɓolo oɗo saaha mo gonɗen en jii hitande mayne nde réunion ji limtinɗi mbaɗi hakkude leydi France kami leyɗele goɗɗe kono elle Amérique jaɓani kañumne jeeyede e nder ndeɗon fedde caggal hulede oɗo saaha mo gonɗen waylo ɗi koko jogori addande yimɓeɓe caɗele oɗo saaha joni holno mbawɗa laɓɓiriran ha mbawen famde ɗeɗo curkele e ko fate banggue ko Allah subahanahu wa taala haalno e Qur'anil Karim allazi ja'al lakum min as-sajari lakhdari naran e holko mbawɗa sifanade en ha yimɓeɓe paama ɗeɗo hen no ƴulɓe holɗo ɗe koja holto ɗe guitta ha ɗiɗo weeyoji mbawi tunirde ni hen seydi ba bisimilla maɗa. Abdullaahi Saar a jarama andi e mbi nane gila fuɗɗi ko wiyete ko air l'industrie ko den boni o fuɗɗi e matla al qarnel al isri fuɗɗugol 20e siècle o wi won noon يعني غلاف الجو وينقف وانت مزبلة غازية جند غاز ألقى الإنسان فيها ولا يزال عدد مليارات من الأطنان في الغازات السامة ودنا ندو بدي ما يندر بيه سيران اللي بدو درتاك مليارات من الأطنان مليارات طن من الغازات السامة غاز توكاري التي تنفسها اللي وكل معامل وسيارات معامل السيارات وبقية مصادر توليد الطاقة وفجر بينتو هاي إسناجي دوندو دكنون الله ودني يمبي فيانغو دونون يبي فتا دراد إن بونيتا دندانغال إن غاد هن ديدو إسناجي إن غاد هن هاكونا بوت جودي من إذ يلقون أيديهم إلى التهلكة إن بدو جود ما بهالكاري دكنون طغيان الإنسان في الميزان دور ندو بيبي يدو ميزان بالانس الله الناني هالين بيدا وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان هالي دو آية جادو لهن هوني بيسير دات بطن ولا تخسروا الميزان balance oɗo ko ñaame ko poɗon ñaamde ko hoto bonne hoɗon jeehe oɗon gaddoya gueɗe goɗɗe oɗon beddo e ngoɗo weeyo bon noon hiraful jawwi oɗo ardoɗo hande feeñi gueɗe kewɗe million ngaji tonne ina bona hen ina nder weeyo he ɗum noon taga ɗum tagi weeyo ngo wayno hande ni wayno ngo hande ni ɗum noon tagi weeyo ngo hande boni fuɗɗi bonde ndeko noon aade oɗo talabusul mbiya woni talabusul mbiya woni police oɗo ko aade waɗani ɗum hoore muɗum won noon ko neɗɗo Allah tagi ɗum mbi ɗum ha to poɗɗa haade ɗo sa ɓennitini tan ma yiiɗo guete maɗa ko won noon insan hadaratul yani hadara al qarne civilisation hono 20e siècle neɗɗo ko toon o wi wa huwa الظلوم الجهول والخصيم المبين المفسد في الأرض السفاك الدماء كما وصفه الرب كما وصفه الله وبي neɗɗo e ɗo 20e siècle ko tooñowo majjuɗo kay ko tooñangi mo gade wal hasibu mo kabdiɗo bonɗo al mufsidu fil ardi bonnoɗo leydi wassafaku dima dufo ƴiƴa on jii hannde oɗo bone ɗiɗo haareji on jii hannde ɗeɗo ƴiƴe meje dufirte neɗɗo ɓe mbara hen al muslim wal bari baɗɗo hono innocent e coupable fof mayora hen taw wiyani waɗani tinani nayejo e cukalel fof mayora hen ɗum ɗo noon oɗo misanu daqiq oɗo misan mbiyaɗo misan daqiqa e neɗɗo so haaɗi hen ina wawi Allah reena ɗum joni noon ko addi oɗo musiba gila ko wiyete ko air industrie fuɗɗi 20e siècle walla eyyi de 20e siècle fay joni ha 21e siècle ko isnaji beddoto ko avion ngaji beddoto weeyo ko ha e ɗeɗo ƴewdede bonde yeeyo ngo ñawi bof metti hande heɓɓitade waɗi noon hande ɗum tagi adiya joni ko gueɗen mbaɗa ara tan ko wiyete ko intempérie woni hunde arde fotano arde ɗum ɗo fof noon addi ɗum ko neɗɗo ñaw addi ñaw e weeyo he sonno nande waɗi iltisam fil misan
en kaaɗino to Allah haadi wi en karɗo en mbaɗani ɗeɗo kabirɗe wonde eɓe beddo e nder maaje mbara liɗɗi e mbara haywanatul bahriya mbara kullon maayo ngo kadi heɓa posone ndiyam kadi natta wonde e mbaaji mum waddandi rondo e microbe aji ha e posoneji goɗɗi ɗum ɗo noon addana wiye ko bondina aduna o e uure mawde feewi oɗon gandi hande aduna o fof firta ko puumo goto noon puumo leɗɗe dundu wondu Amazon e dunuuli goɗɗi istiwaiya ɗiɗo hande aduna fof firta ɓuuri wade fof firde hande lekki man gartu joni ko wiyete ko min sajari l ahdari nara mam artu joni mi darto seeɗa mi artu Seydi Ba ɗum noon bisimilla maɗa ɗo kalɗa hande yimɓeɓe po firta walla aduna o fof firta ko pomo goto bisimilla maɗa Seydi Ba. eyyi Abdoulaye Saar a jarama andi mbi nane guila fuɗɗi ko wiyete ko air l'industrie ko den boni o fuɗɗi e matla al qarnel al isri fuɗɗugol 20e siècle o wi won noon oɗon gandi wonto Allah wi oɗon gandi leɗɗe ɗe no dokka en oxygéne Allah wi alladi jaal lakum min ashajari al akhdari naran fa ida antum minhu tudidun Allah waɗi on nder lekki kecci jeyge komo wiyete ko gaz l'oxygène alladi yadkhul fi tarkib al hawa bi nisbati 21%. Oxygène jogui 21% hendu nduɗo jogori leɗɗe ɗene mbima hono leɗɗe ɗe تبرر احتراق والشجر الأخضر في خلال مدة يعني مادة الكلوروفيل والخيدور لدن بدي كويته كو ماتير كلوروفيل الخيدور من غندا تود اللون الأخضر ونرقد لكي بعد حقني بيري وهو الذي ديوني يولد الأكسجين أدرى الأكسجين في الهواء بواسطة عملية التمثيل الخيدور لكي كي نفوفا كانوا إن هبوا ثاني أكسيد الكربون كويتكو CO2 نويتك دي CO2 لكي كي نهبوا وكيتا كويتكو أكسجين neɗɗo noon kañum heɓɓoto oxygéne jaltina sani oxyde de carbone so jiito qur'ana Allah wi to suratu yasin de to simmore yasin aya 9 o wi allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun kanko woni baɗanɗo mon immade lekki kecci naran jeygi fa idha antum minhu tuqidun ko hen kuɓɓoton joni noon so on jaggi kiiɗo lekki kadi ɗeɗo leɗɗe on toppi ha boni lelima e leydi hono dañirten toɓoji hono dañirten oxygéne hono dañirten ɗum ɗo sowona ha sani oxyde de carbone sani oxyde carbone woni CO2 ɗum ɓeyto heew so leɗɗe ɗe fof caami jani hankkadi oxygéne nattat oɗon gandi lekki ina heɓɓo ndiyam ndeka noon hono kullon gurkon e nder weeyo kon kankone kon keɓɓo e dendagal kala kono wuuri fofata ko hendu meɗen wiyete gazul oxygéne ko unsurun daruriyun fi kulli amaliyat al ihtiraq al kimari ko matiére mo ganduɗa élément nafowo dendagal gueɗe mbaɗe kuɓɓeteɗe gueɗe kimari ɗe ganduɗa bani adama naftoron walawla nabatat al akhdar sinno wonano leɗɗe kecce lama amkana lil hayati في أن تظهر في كوكب الأرض سن وانا ديرو لدي غوردم وودتان ويبتا غوردم فينيتان في كوكب الأرض بلانيت تيرودو ديكو نون الله ودي neɗɗo hokki ɗum lekki yo naftor wonano feƴƴa kay leɗɗe feƴƴama ha bonni neɗɗo hankadi ɗum ƴeewa hande Afrique wuuro fof e wuuro darnira wongo gon leɗɗe gasi ɗum tagi on jii hande fof waylima par ce que ko Allah wi kaaɗeɗo ɓe keɗi ha ɗon ɓenni o sa'u fil ardi mufsidina ɓe jeehi leydi en bonna eyi mi salmini a jarama ceerno Alasan Kaliidu Ba bandiraɓe hettiyankoɓe Buuɗal yurmeende weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa min gooɓa café gulɗe seeɗa diaw min garta e moon joni joni woto goɗɗe min dal toon e Sada Hamadi Fra Ba walla mbiyen Sada Ba gorko mo Kanel
hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa goɗɗen koye buuɗal yurmede e buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro oɗo hen ɓatake e siftinde on koɗo meɗen hannde ko Alasan Kaliidu Ba taw kadi ko neɗɗo mo ganduɗen gandu mawɗo ko fate banggue weyoji kami koode ha e nangue kala e tariindi e jeeyaɗo to gendi leydi Mauritanie cuuɗi men tagu talla taweteɗo hannde to lamorgo leydi France e woni Paris ceerno Alasan Kaliidu Ba ma en jokku joni so gueno haaji. A jarama seydi Ba golle ma jooɗi peewi ɗo hen ɗo nayiɗa ko fate banggue ɗeɗo hen leɗɗe ha tente kiɗo hen lekki ki Allah subhanahu wa taala sifani en e Qur'anil Karim nde tawno lekki karane foofa ha tenti ko fate banggue ko kalɗa ko fate banggue carbone eɗen gandi lekki kala so tawi jamma jengui walla e kala saaha ene foofa ne yaltina carbone hayso tawi en ƴeewi ko fate banggue fuloraji batteɗi e galleji ɗi e kala saaha ɗum saabi noon lekki wona sara e neɗɗo ceerno Alasan Kaliidu Ba eɗen keewi nande hen saahaji sernaɓe ne pira aya Qur'anil Karim aɓe mbiya so tawi woni bonande feeñi hakkude jeeri e waalo ko yimɓeɓe mbaɗiri juuɗe mumen ɗen juuɗe noon ɓe kewnode ɗum koto banggue lambaji ɓe kewnode ɗum koto banggue buubaji ɓe kewnode ɗum koto banggue musique aji ɓe kewnode ɗum koto banggue carte mbete wona so tawi woni bonande feeñi hakkude jeeri e waalo woni so tawi en coppi leɗɗe gonɗe e jeeri en coppi leɗɗe gonɗe e waalo saabu eɗen gandi liɗɗi kewɗi jibinta koye leɗɗe saabu hanki leɗɗe gonɗe e lappol maayo walla ɓiyen lappol kolol dande maayo guubiɗe e ngoɗo maayo ko hen liɗɗi ɗi natanno gam yidde ɓesɗude saabu maaje kadde so tawi en ƴeewi ma en tawdirto waɗi duneli kame kuɗoli ha heewi ko toon leɗɗe ɗe ɓurata wawde tigui sabbinde ceerno Alasan Kaliidu Ba holno mbawɗa sifinirade en ha mbawen toppitade ndeɗo hen ladde saabu hande joni joni e haala maɗa wi e kala wuuro ngo garɗa hakkude ngoye wuuro e ngoye wuuro ne coynodira tene hanki ko adi 20e siècle ha 21e siècle eɗen gandi guure ɗe coynodirtano tene ɗo musibbaji kala ngalano kono hande en ji ladde nde oli tene kadi weygo irdi oɗo saaha mo gonɗen enen janggoɓe Qur'anil Karim holno mbawɗen famminirde yimɓeɓe ha ladde nde wawa wiltude oɗo saaha mo gonɗen ceerno Alasan Kaliidu Ba bisimilla ma. eyyi Abdullaahi Saar a jarama namdol ma bangal fayida ko ni e ferde andi ade e mbinani aya guila aɗana mbiɗen zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas ay ɗum ɗo fof ko yimɓe gadde koye men linuziqahum bada alladi amilu laallahum yarjiun o wi zahara feeñi alfasad bonande fi lbarri walbahri jeere waalo dow e less ɗum noon holɗum bima kasabat aydi nnas koko juuɗe yimɓe pagguiɗi ani neɗɗo waɗirini junngo muɗum bolliri junngo mum ina waɗi jofta Allah wi haaɗi ɗon mbaɗi noon linuziqahum min menna ɓe min tonkira ɓe bada alladi amilu ɓe amilu hunde koɓe golluno ɓe jiira golle maɓɓe la allahum yarjiun beela eɓe ndimsa ɓe jiiya oɗo bone men mbaɗi yooro ngo ari ndeko noon ma ade mikkito min de ko min o waɗi oɗo bone ndañi ndeko noon wa ida tawalla saa fi l ardi liyufsida fiha wa yuhlika alharsa wannasla wallahu la yuhibbu lfasad neɗɗo o wa ida tawalla so ari sohrudima saa o yaha fi l ardi o yaha e leydi liyufsida fiha haw bonna leydi ndi hol goɗɗum o yuhlika alharsa o bonna guese ndemateeri leɗɗe nawri fof wan nasla e ɓesngu wallahu hono Allah noon la yuhibbu lfasad o yiɗa bonnowo won noon aade e ɗeɗo gueɗe en mbi ko zalumu li nafsihi wa li gayri neɗɗo ko tooño hoore mum tooña hono goɗɗo kadi kowona kañum tooña kullel wiyani waɗani toɓa ngo so toɓi wona enen tan toɓana boyiji gonɗi ladde ko hen jeeya mettelli ɗi gilɗi ɗi mbeɗon Allah kon kullu ma yaddibbu fil arde kala kono ruɓa e leydi rendi toɓa ngo on nani firo men to ɓuranude bismillahi rrahmani rrahim arrahman oɗo nunu rrahman arrahman ko yurmeede wuttodinde aduna fof noon on mbi arrahman ay arrahim jiida e arrahman julɗo keefeero kullel e ko wona kullel e fof naati hen hankadi ɗo noon mbawen dartinirde ko gueɗel gotel mbawi safride oɗo bone tan ko gueɗel yimɓe dutto lora leɗɗe
mon fof so dañi yo lor ha so leɗɗe ɗiɗi e galle mum walla mbaɗa ngese leɗɗe kadi ko watte ko dartino ɗum yo dartino holɗum ƴewdorde ɗeɗo kaɓirɗe gonɗe ƴewreteɗe yo dartu so dartaki police o dartade so police o dartaki hassino en gawi leɗɗe weeyo ngo ñawata sogo ñawi hassino en gawi leɗɗe ɗe kadi hattade koɗe bonoyoji ɗum noon alay saago seeno fof rulla taw ko mustawa goto holɗo mustawa goto ga darto taw kadi eɗen liggo eɗen lora leɗɗe wonata ɓeeɗo na gasa ɓeeɗo gubba ɗum ɗon marsoytaki noon weeyo ngo hande ko ñawgo bof tahallus wadde tahallus min tasahur wadde sertude waɗe désertification wona hunde wemde waɗi noon hankkadi weeyo ngo ko fuɗɗi ñawde donc ñawi ɗo hankkadi ɗum to maradul jaw la ilaji la ɗon noon weeɓani safrude hankkadi nafa ɗum tan ko keɓɓoɗen battellorde leɗɗe jamɓe ɗe bedde ladde neɗɗo saɗa soppu ko haajuma woni ko nana rewde ladde aɗa feppa aɗa waɗa julɓe aɗa yeeyoya wona noon par ce que a yeeyoɓe julɓe ɗen garat guure men he ɓe peƴƴe ladde fof ɓe mbaɗa hen jeygue ha julɓe mbaɗa ɓe jaaha jeeyoya sakuji kamɓe ɓe naftoro ɓe pose uji mabɓe taw kamɓe tan eɓe gati moni fof liggono hoore muɗum nde ko noon ko ɓuuri moƴƴude ko tan yo yimɓe dutto e lorde leɗɗe ha keewa beela ene keeɓa oxygéne kala noon jiiɗa kan jiiɗa leɗɗe keewi ene heewi e so duule ngari ɗon kaɓɓitto toɓa wanjo ha heewa kono noon so tawi leɗɗe keerani coppe e mbawa serde oɗo ñaw kadi ga hen darto ɓeɗo joom doole en ƴewdotoɓe tan ƴewdoro ŋañalde amde guiɗaɗe ɗum ɗo darto a fewni hunde ma kay moftu tan hade toña piira ɗum kono wona aɗa bomba aɗa beddu e maayo aɗa waɗa liɗɗi aɗa waɗa kullon gorkon aɗa bonna weeyo on jaara a jarama seydi Ba ɗo laaɓi labti wonande ɓen fewnoɓe kaɓirɗe bomoje ne beddo e maaje ene ƴewdo ne mbara liɗɗi ne mbara kullon ne bonna kadi maaje bonna tarindi mbo ɗiɗi jañƴoɗa seeɗa e tropical o woni laddeli taw ko duneli cukkuɗi oɗo saaha mo gonɗen e taw kadi ko poɗoji diƴƴe o saaha mo gonɗen mbo ɗiɗi jañƴoɗa hen sifaji majji seeɗa ɓe ɓenne ɗo seeɗa won noon o wi kadi ɗo kono duuɗi gonɗi hedde to gonɗuto gabo en dundu istiwayi woni tropical kono anduɓe weeyo anduɓe bi'a koni bi'a woni kadi bi'a woni sakigo ko sari taari neɗɗo ko bi'a woni ɗum ɗo mundu asrati sinin gil duuɓi sappo neɗɗo no bonna fodde kullu daqiqa ala 30 hectare kala minute neɗɗo bonna 30 hectare min ha ma yuadilu ب1157 كيلومتر مربع سنويا نقدر بنا فد 157,000 كيلومتر كاري في تعرفه وإذا بقيت الحال هكذا سو هديمو كونتيني دار نقدر كونتيني ولا دايرو ولا بنا درتاك سو تري نقدر درتاك ولا هو إن ولا دايرو ولا إن صف دكانون غاباتو سوايدي 20 سيكل هذا تاكل إلا 11 مليون كيلومتر مربع حتى سونا 20 يعني إلا 11 مليون كيلومتر مربع حتى سونا 11 مليون كيلومتر مربع فقط عندنا أفريقيا ففي أفريقيا خلال 30 سنة فقط تفنت في هدان بن دولة إذا كتيمة أو كنت كتفت حتيمة فدا 80% من أخراج الاستوائية 80% الدنولي مودم دنولي تروبيكال سنة استوائي ولا تروبيكال نون إن موجي يمن دارتو ودي ديرا كده سبول لدينا تاو كو ألداء دليل ألداء هندي نبسنا إتهم كو هرجين كو هجوا أترو ceerno Alasan Kaliidu Ba golle ma jooɗi peewi ha tentiɗo ɗo kalɗa ladde taw kadi ko ladde Afrique hakkundejo woni leydi Gabo kame Congo ha fayenma Guinée équatorial leydi Cameroun kame Sao Tomé
e faynma leydi Tchad kam gasi ha laaɓi ha wiccer ko ɓooyani ko tan ɓe jaltini ɗo hen ayewuji jaaƴi no feewi hakkude leydi Congo kame leydi Gabon wonno ñiibi gonɗi ɗon ndi ko ɗin tigui ɓurno wawde moƴƴinde ladde nde tawno so tawi ɗi janci majji ɗi ko engrais wonande ladde nde so tawi kay kuɗol fuɗi ɗon walla lekki fuɗi ɗon nde wonata tan dumunnaji seeɗa tawki lekki mawni teni kadi mawnugol makki ala foof ɗo haaɗi kono ɓe teski oɗo saaha mo gonɗen e nder diwnuji mabɓe to ɓolɗini ngakki saabu lewru ɓennuɗo hen ɗo ha famdu lewru ndu gonɗen hayso tawi ɓe tooɓe kono kam natti waade no wayanno e kala sahani te en jii to banggue enen to min to hen so tawi keneli gaari garde toɓoli kewi arde ko bonna kuɓeje mbara yimɓe tawa kadi ganduɗa huuɗo dañatako haydara dañatako ha ganduɗa teskama hikka e nder leydi Mauritanie jawdi ndi ne jogori tampude te eɗen gandi kadi ene jeeya e ɓurɓe wawde feƴƴude ladde wonande ɓeɗo hen aynaɓe dawoɓe peƴƴana ko jawdi ndi ñaami ko wona ɗum ko kadi ɓeɗo hen sirwoɓe leɗɗe yahoɓe ne cira leɗɗe ne coppa ɗaɗi walla ne cira leɗɗe ha ganduɗa lekki ma hen ko wona ɗum ko kadi ɓe yahoɓe ne ƴeewoya ƴulɓe walla ne ƴeewoya leɗɗe gona yurmotoɓe oɗo saaha joni mo gonɗen ceerno Alasan Kaliidu Ba holno aduna o waɗata ha ko fate banggue ɗiɗo isinaji mawdi gasuji ɗi darto mbeta ɓe jogui peeje e peccorde koɓe jiiɗi dogde koyɗe jaam beele darto beele enen kala mbawen dañde jaam mbeta ɗamini ɗen koyɗe jaam ma gon walla ala wonata hankkadi moni kala dañi doole wawani hoore mum ko yiiɗi wadde ko waɗa tan saabu eɗen gandi ko ɗum woni ko France dogata ko woni ko wiyete COP 21 maɓe mbanno ɗon to leydi France hitande mayne nde e gardugol François Hollande mbeta ɗamini maɗum won walla ala ɗum wonata saabu eɗen gandi leydi ɓurdi mawnude aduna mbiyandi Amérique jaɓani oɗo saaha mo gonɗen nadde nden fedde tuma nde ɓe dañi lamɗo kesso holno jiirɗa nden fedde oɗo saaha mbete maɓe dartin kala ko fate banggue cuurkele ɓe dutto e ko fate banggue ndeelam walla ala kañum hankkadi ko yartanne ɓeydo bonde mbete ɗum kulhuli mum kadi holɗo tolni ceerno Alasan Kaliidu Ba hankkadi ni hirde men ari e naywude eyyi Abdullaahi Saar a jarama haadam arude goɗɗo jabul haali nane haala barka fayi ceerno Abdullaahi Saar no mbima ceerno Abdullaahi Saar a haali nane affaire ñiibi ɗi barkeɗi ayi so affaire nde dartaki ko heege mangue jogori arde aduna taw ɓaɗumi kolli hono ɗum ɗo les études recensement no taqulu dirasat l ihsaiya inna al insana hiya al yawma ala abwabil majaa won noon an waɗoɓe recensement ɓe recensi mbi hannde ñalawma hannde o yimɓe daari koye damal o heege won noon e مكان عالمي وقد بدأت تفشي في بعض البلدان العالم الثالث بون فدي ماردني جوغاي دولة عالم الثالث من تشيرمون بون فموارد الأرض لن تكفي لإطعام الإنسانية ونكو دنيتي كو رمتي كو نتي واود حارد إنسان إيمان ندو يمبي surtout on est 21e siècle e 21e siècle oɗon gonɗen surtout hitade hikka de ko hulɓinide par ce que ɗo gandi hikka jawdi ndi nan fuɗɗi durbude nan fuɗɗi hande hulde yimɓe no kuuli woni noon toɓani huɗode fuɗani kono joni jawdi ndi hikka kadi aduna no faaƴi nden nafanno yimɓe so tawi to boni yimɓe dogana mali kono hande hoto paaɗen ɗiɗo haareji jaari wonde jawdi foof wiya wonko yahata dow muɗum pullo nangue waɗe wiya ko kañum boni guesa gueɗe mbaɗi noon joom guesa en e joom jawɗele en meldani e ɓe mbino hande ma yettoyo hono recensement AD fodde 8 milliards nasama hande aduna o jaara hedde 8 milliards nasama AD joni noon ɗum ɗo so darta so oɗo bone dartaki ko leydi ndi ko hokkata yimɓe ko ñamde ko wawa jonode ɓeɗo yimɓe aroyoɓe ndeko noon ida ahtarama l insanu so tawi neɗɗo to hormima nawamisul khaliq luwaji jomiraɗo waɗɗi nawamisul khaliq fi khalqihi falam yufsid fi lbi'a barran jawwan baharan walam yusir fi listihlaki mawaridiha wa taqatiha so tawi neɗɗo respecti luwaji Allah waɗi ɗi bonnani leydi dow e jeeri barran wa baharan o bonnani leɗɗe ndeko noon so tawi yaari dani ma mon fof rentimo Allah haali ko ma Allah wallu yimɓe oɗo bone darto kono noon
inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Boko mbiɗa ko affaire riyoji baddi pour affaire dartinde ko police o walla taɗawusul mbiɗa ko woni police o no mbaɗi riyoji. aɗa gandi ni Donald Trump kañum yalti hen way kono jamfiɗ ni yalti hen sadi ko mbawi wadde pop sowona ɓe watta utilisé ɗaqatu samsiya ɗaqa samsiya énergie solaire ko wayno no wiyete ko heewi on yimɓe gandi liggoro ko wiyete énergie solaire ɗum woni wiyete ɗaqa samsiya kadi hay otoji sono doga e ɓustu ƴeewa otoji électrique hande taw hankkadi police o par ce que ɗe gureje mawɗe ɗe police o ma dama no wutta hen ene ɓeddo dow asman avion ngaji ƴeewi ndende aduna moƴƴi nde toɓannode ƴeewi on sa avion ngaji kewani hay mon ara ga e France walla Europe e arata koye bateau walla ɗum hande ko jiiɗa fof e ñalama goto ko combien d' avion ene gutta oɗo gaz ene gutta ɗum ɗo e nder weewe he combien avion diɓowo combien avion hande dogowo hakkude Afrique Europe Asie walla hakkude Amérique du Nord Amérique du Sud walla hakkude Amérique en walla hakkude Inde e Chine Japon hol avion ngaji beeyoji hande e oɗo kural ardiya oɗo planétaire no foti nden ɗum ɗo fof alano wadde nani ɓe goni selli ɗo ha soɓe jiiɗi mbawa par ce que ɗum ɗo wawa dartade avion ngaji ɓe mbawa ɗum dartide guttata ko ɓe mbawa dartide isinaji ɗi donc haadi mbawa dartide ndeɗo gueɗe ɓe liggoro ko wiyete ko الطاقة الشمسية énergie solaire ustan yimɓe wadda ko énergie solaire o ɗaqa samsi o ustan yimɓe ko wuttiteno kono hay ɗum weeɓani hande avion wen so mbi mbaɗi avion solaire holnaki jolde fof mbiyata ko nde yaata ha waɗi essayé kadi ha yimɓe darto avion ngaji taw ɗaqa samsi nawata ɗumen walla auto ji solaire walla auto ji ganda pento ko min jolɗo e Paris mbatiɗo yiide e nder beddaji he auto ji kuma hen mbaɗa électricité ina ceŋa e électrique ko hen dogata pour ustude pollution ayi ɓe jiiɗino ɗo wadde peeje ni beela koyno auto ji doga nombre pair et impair ndi wiyen ndeɗo yontere ko ɗiɗo auto ji yani a dade farde yon ɗo koyno pair auto ji fof mbaɗɗo numéro kato numéro koyno zawdi woni ɗiɗi nayyi jeegom ɗum woni zawdi pair ɗin dogata wiye auto ji impair yo doga nde yontere ɗi kadi darto e ɓeɗo doga ndeɗo yontere ko ndeɗo gueɗe kono hol jaɓowo ɗum est ce que aduna fof ne jaɓa ɗum ɗon est ce que Amérique naatede est ce que Japon naatede e ɗo gueɗe ko hunde nde safrude ngoɗo weeyo hande ene jeeya ko ɓuuri sattude e gueɗe kulmi kay hen kadi wiyata ko wiyete ko akhir zaman ko arani kulmi kadi ñalomaji biitiɗi wiyata pandaki yimɓe iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ما يأتي من ذكر مودع إلا استمعوا وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتعتم السير أنتم تبصرون آية قرآن منه اقترب للناس حسابهم يجيب عن الدفتر اللي قرآن منه اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة موردون يفرقون بالله أبلاي سار أبلاي سار كلهم هو لهان كري بس كنا كنا بيدو كنا كبه جودو مريني بكورة بيباني أي ديزا أو رامينا جسالتيما سنة بكورين تلما بندجن نتاج وذا وستي كنون واتانو أدن أسام فرصة تيمدر وستر نان سيد سار أجارنا ميسالمينينو ها gongol so Allah hoddiri ƴeewen tam ƴeewa no simore kalon jonde no kalum jonjima nder tam ƴeewga hen simode jonjum ara mi te kadi ɗum ara jonde so Allah jaaɓi bon joni so Allah jaaɓi mbarses اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة موردون ما يأتي من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السير وأنتم تبصرون صدق الله العظيم بكل ودو آي اقترب للناس حسابهم so dartaki aduna on so renaki e ɗiɗo hareji e ɗiɗo wat min ƴewdi hoto ƴewdo min ƴewdi oɗo hakkude Trump e oɗo kangaɗo goɗɗo to hoto ƴewdo min tew ƴewdi so ɓooyi so woodi mittude walla ɗiɗo isnaji bikle batte so goten fusi taw yimɓe tinani holko wontoyta ko wiyete ko al chita ul nawowi
wontata ko asman o fof heewa duule nangue ceelin noon ko yettade gayi koyno han kadi énergie ko ino chia ko wiyete ko rayon tatal banafsihi iltara ما فوق البنفسي فرد فوق البنفسي الترا فيولي ما ينقرتو إن شاء الله جبي أندارا ما مثال نيوكال سانكالي a jarama seydi ba hade men waynodirde mboɗiɗi jokkitaɗo hen seeɗa saabu ɗo ɗo gonɗa ɗo ko hunde kadi jarde hettade kadi jiiya koye famamo ye bisimilla ma seydi ba ɓeyɗo sera Saar بين حاشا للحي القيوم القائم على تدبير شؤون الخلق والذي قدر أقوات الأرض يعني قدر في أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين أي لجميع مخلوقاته أن لا يجعل في الأرض ما يكفي لإطعام خلقه الله كي ورنتا يمبي تو نيام دغندا الله يجعل في الأرض ورنتا يمبي سكادي كو هابيو كاردو بداني بنتناني بيور من بالانس لا يجعل في الأرض هكتاجي ورنتا ليدي خطبهم ما يكفي لخلقه كو يونت تغورني وكيف لا pourquoi pas هكتاجي وناني وهو القائل كم هو بيدو في موكب كتابه ادت المكتب وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستودعها ومستقرها أنه يعلم مستودع ومستقر ومستودعها كله في كتاب مبين بجمع اللي تبندر تجيب تلبسها وما من دابة كلا كل وناني كلا دابين كلا كل صناك الله جوكني من يعمل نتجنا ديما الرحمن وطبق نوري فوف كلهم كون يمبي فوف بني قول وما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على الصراط المستقيم نحن فتاني بالندي إن تواني إن بنا في بيئة الأرض وتدمير موادها وتناقض خيراتها ونساورنون مصداقا لقول تعالى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى وان دودكم بيمكو هذا بيسي بميمده فلا يضل ولا يشقى ومجتا وبارتاك كن ومن أعرض عن ذكري وانتليل دمدون فإن له معيشة ضنكا تبذين مورني من ورنا بتلم وسورة لها فمن اتبع هدايا وان دور بي ولا من الله كان كو هادي فلا يضل ولا يشقى ومجتا وبارتاك كن ومن أعرض غار مرسلي عن ذكري ko kalmi ko yamin waran ko damtu godam fa inna lahu ma'ishatan dankan mawdan wurdam paddam pittudam ndeko non ma'isha danka ko ashidda ko sadele mawdi ndeko non aade en foti respectude ko Allah haali ko wasmande toño wonnon duumiran wonno joomum tawi wayindani jabani ñaawirdu ko Allah haalno jabani ñaawirdu ko Allah wino wonnon man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika hum kafirun suratul maida 44 ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون سورة المائدة آية 8 ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون المائدة دير آية فوق أي بهاوني دير سورة المائدة ويو 8 يجوي 8 يجي non neɗɗo foti ñaawirde ko Allah haade ko Allah wi ko wala tal Allah taɗa fi misan mbason ɓennude balance mo peso ko mbanmi ko mbason ɓennidde wala taso fiɗatde mufsidin son mbaɗi noon on mbaɗani ko Allah ñaawno ko on mbaɗani ko Allah haalno ko noon wassalamu aleykum wa rahmatullahi ceerno Abdullaahi Saar so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere moni kala jannga heen ɓattaake gonka e renndo e koɗo men hannde wonno ko ceerno Alasan Kaliidu Ba gorko mon ngendi leydi Mauritanie e cuuɗi men taago talla taweteeɗo hannde e nder leydi France laamorgo walla mbiyen taweteeɗo hannde Paris laamorgo leydi France ceerno Alasan Kaliidu Ba golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi yo Allah wurne ko juuti sabu gurdam ma ni heewi nafoore eɗen mbiya bandiraɓe yo mbattu haqqillaji mumen e waade kadi waaɓe no anduɓe hono ɓeeɗo henna leñugol wasa perdude ɗumen mbaɗen cuuɗi janguirdi mbaɗen ɓe hen ɓe kebla sukaɓe men nde tawno ko anduɓe weeyoji anduɓe koode dutti gandinage ɗum noon weeɓani hande e meɗen
ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɗum wonno hannde ɓataki men buuɗal yurmede ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena